19 janvier 2026, ene woni altine. Laati hannde piilungal lefol joom wuro ɗo e cuuɗi meɗen Barkeewi. Rewo e worgo kala fottitiiɗo heen. Pulaagu ruttitiima o gorko e cosaan muɗum. Caggal nde o waɗi golle maantiniiɗe doŋre Afrik, haa e dowlaaji dentuɗi États-Unis de Amérique, haa e winndere nde kala. On woni o gorko ligganiiɗo leydi mum Senegaal haa timmi. Kono kadi ligganii doŋre Afrik hakkunde mum e Banque Mondiale de Développement. O ñalawma hannde kala mo miijiɗaa tawaama ɗo e cuuɗi men Barkeewi ngam tawtoreede e seettaade piilungal lefol joom wuro keso, joom wuro Barkeewi. On woni jaalal Afrik. O woni gorko keptinaaɗo, timmuɗo, nuunɗuɗo, ganndo mo ganndal mum yeyni e winndere nde kala, woni jinnaaɗo tedduɗo, Monsieur Mamadou Dia, ɓurɗo anndireede Gañaaɗo Buubu Abdul. O ñalawma hannde, on ndaari ɗe geɗe kala, ma on njiyoy ko woni yeeso. Buubu Kuro Senngaanɗo wuro Mboodi Amar Gawlo. Hannde ko jamma, Gañaaɗo Pennda Siile Moodi Suwaadu. Samba Beeli Nayba Samba Malal Buubu Kuro Senngaanɗo wuro Moodi. Dooroy mi doori e galle Mbambu Ruus. Ko woni min doori e galle Mema Hoyde. Oɗo laamɗo joom taballeeji nayi guliiɗi. Hannde de min doori e galle laamɗo Gomoyɗo. Dem leen, dem leen, dem leen. Dem leen, dem leen. Oto yi ci ginnaaw, li ñuy rawee daa bëri. Gaaw leen boog. Buubu Kuro Senngaanɗo wuro Mboodi Amar Gawlo. Hannde ko jamma, Gañaaɗo Pennda Siile Moodi Suwaadu. Samba Beeli Nayba Samba Malal Buubu Kuro Senngaanɗo wuro Moodi. Dooroy mi doori e galle Mbambu Ruus. Ko woni min doori e galle Mema Hoyde. Oɗo laamɗo joom taballeeji nayi guliiɗi. Hannde de min doori e galle laamɗo Gomoyɗo. Oɗo laamɗo cuusɗo fijo dimaaɗi, gowɗo lamba jibinani. Ñande fof daara maaya ɓame, suba kay njolol daande maaya ɓame, suba kay kudu kawol daara maaya ɓame. Beeli maniiji kadi daara maaya ɓame. Gañaaɗo ko cuuso o gowɗo fijo dimaaɗi. Kay ngaw. yetti on, mi mani on. Mbaɗa wiya on kadi on njaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Bo hono no mawniraaɗo o wini ko noon tan. Eeyi. Ko famille woni ɗo, ko enɗam mo ngannduɗaa woni ɗo. Gila hanki ko wonaa hannde. Eeyi. Hakkunde Jaajaaɓe e Subalɓe, hakkunde Sahonaaɓe e Subalɓe, ko neɗɗo gooto woni ɗon. Eeyi, so a wii Jaajaho tan, a wiyan Cuballo. So a wii Sahonaajo tan, a wiyan Cuballo. Eeyi, ko ɓe ñebbe gawri puddi. Eeyi, ɗum hamin njetta Allah, hamin njettana Allah. Kadi nde oɗo baabiraaɗo, nde ɗum ɗo yetti ɗum. Eeyi, nde ɗum ɗo yetti mo, wonande ko bammakko joginoo, arti haa e juuɗe makko. Eeyi, hamin njetta Allah, hamin njettana mo ɗum Allah. Kanko gañaaɗo Buubu Abdul, min njetti Allah, min njettini mo Allah. E ɗum ɗon kadi min nduwiima heen. Bo kadi yo Allah kadi ɓooynu mo heen, yo Allah ñiimnu mo heen. Bo wondude e bani ko debbo mo wonaa ɗum ɗo mo wiyatno kadi. Bani ko debbo woni Jeynaba Buubu Abdul. On kadi neɗɗo jooɗi mo gacca ko. Eeyi, mo nanngaani mo tan waɗi mo caggal. Wiya ko waɗi ko, ko kañum, ko hay gooto yiyata. Eeyi, ɗum noon, hamin njetta Allah, hamin njetta noon. Min njaarnoo mo heen, kanko on hamin nduwanoo mo. Yo Allah juutnu nguurndam, moƴƴina battane. Ko ɓe njaaraama, yo Allah yoɓ ɓe. Ɗum ɗo ko bottaari maɓɓe woni ɗo. Eeyi. So dañanooma, ko ɓuri ɗum ɗo ene yiɗanoo. Kono kadi, hay ɗum ɗo kadi ko barke. Eeyi. Ɗum ɗo nani, daño nani, super nani, ene peesa 24 kilo. Eeyi. Bo ɗum noon, ko denndaangal Subalɓe Barkatu e Barkeewi, e woni ɗo henna. Ko minen fof kadi ngoni ɗo. Minen arɓe ɗo ɓe, e ɓe ngaraani ɓe fof gootum. Eeyi, ɗum noon min njetti Allah, min njetti ɗum Allah. Hamin mbiya kadi ko jogori jogaade o, yo jogoro ɗum jam kanko Baaba Gañaaɗo. Yo juut balɗe, o juuta heen. Kanko e ɓesngu makko. Eeyi, min mbii ɓe Dia, Diawara Fuuta Banna, minen min nganndaa hay gooto, min nganndi ko kamɓe. Kamɓe ne ɓe nganndaa hay gooto, ɓe nganndi ko minen. Ɗum noon, so arii, alaa e sago, o tina min, o tina hamin ɗo. Eeyi, ɗum noon, ko ɗum ɗoon o tinirta hamin ɗo noon, ko addude liingu walla addude nooro. Eeyi, nooro noon alaa e maayo hannde, so nde wonnoo ɗo min ngaddat. Eeyi, so nde wonnoo ɗo min ngaddat. Eeyi, ɗum noon, onon njaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. E nda Ibra, anne woto. Mi salmini banndiraaɓe. Kadi ko weltaare woni ɗo henna. Ñalawma hannde kadi jeyaama e nder ñalawmaaji. Ko ñalawma mawɗo mo yejjittaake e Barkeewi. Ɓe mbii aduna, ko waɗi, waɗi addata haali, haali, heddotaako e waɗde, mais ene heddo e haaleede. Yonta fof e ko hawri, yonta hannde o ko minen kawri heen. Ñebbe e gawri ngawra puddi. Ɗum ɗo ko gila hanki taw hannde araani. Subahaaɓe Barkeewinaaɓe, Subalɓe Barkeewi e Barkatu ngaddi nguuɗo ndanew, mbii gañaaɗo Buubu bottaari ma. Seydi Dia, ko fiila he. Barkeewi e Barkatu. Ko minen ɓiɓɓe Subalɓe. Hakkunde Taangu Julde Faati e Hamadi Faati, Faati Koole e Hammaan Koole. Mi tawi ɗo kadi ko ɓiɓɓe Buubu Abdul, Abdul Kadir, taanu mo inke, munke, mo inkanaaka, munkanaaka, soppantaake, ƴiyal hakkunde Dugo e Labboya. Min mbii ɓe Jawara Fula Banne Seydi Dia. Kadi ko waɗaa ɗo ko yo jogoro jam, yo jogoro jam. Hamin mbelti, hamin mbeltanii ɓe. Kadi ɗum kadi ko cosaan, ko aadi, kadi ko ɗum min mbaɗi. Kadi cosaan o kadi haa jooni min ngoppaani. Haa janngo, haa ɓaawo janngo, so ɓe naamnii ma oɗo cosaan, min mbaɗanan ɓe, hamin mbeltanii Allah, hamin mbeltanii ɓe. Hakkunde men e maɓɓe noon ko e hakkunde ñewre e ñebbe. Ko ɗum woni ɗo heen, hakkunde gawri e ñebbe, ko ɗum woni ɗo. So a aawi gawri ndi, a aawa ñewre nde, ñewre nde fuɗa, gawri ndi fuɗa, ñewre nde fiilo e gawri ndi. Ko ɗum woni o aadi, o aadi woni hakkunde men. Hamin ngondi noon e mawni amen, e afo amen mo haanga ko Jeynaba Buubu Abdul Kadiri. Fewjata ko boni, yahata ko boni, wonata gooto, ñaamata gooto. Kala ɗo jooɗi, ɗo lemi, ene sawndi, yeccitto min. Kala ko wiya annda, wiye ndehe, annda ko mbuuɗi, annda ko buujo, ko minen nganndi, ko minen tamata, minen tamtala. Min mbimi o Seydi Dia, yo ɓe jogoro jam, hamin mbelti, hamin mbeltanii ɓe. Parena. Caggal yettude Allah ko juulde e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo kadi koye hoddiro Allah e Nelaaɗo Allah. Ɗum ɗo kala ko neɗɗo dañi yo yettu Allah e Nulaaɗo Allah, yettu yummum e baamum. Minen ɗum ɗo hamin jetti Allah e Nelaaɗo Allah, hamin jetti yummiraaɓe amen e baabiraaɓe amen. Minen gila hanki haa hannde ko minen tan e Subalɓe. Ko wuurmi wuura, ko maaymi maaya. Minen min nganndaano hay gooto, ko Subalɓe tan min nganndi. Nden minen nde min ngoni sukaaɓe, So a hooƴaama tan mbiyata ko yaa galle subalɓe. Tawa liɗɗi ne njooɗi, njuɗa ƴakka. Haa hannde ko noon. Heddi ko sukaaɓe njooɗaaki, kono haa hannde so on njooɗiima oɗon mbaawi waɗde hono ɗum. Min noon jooni haala mi waawaa no feewi, kono mboɗo yetti Allah e Nelaaɗo Allah. Mboɗo yetti Seɓɓe Barkeewi e Barkatu, ko yetta Saako e o yetta Dia fof. Mbeɗa yetti subalɓe Barkeewi e Barkatu, fof ko gootum, ko taaniraaɗo gooto. Kala mo wino selde ñebbe e gawri, tampan. Onon noon, hakkunde men ɗo eɗen ñaagi Allah e Nelaaɗo Allah. Yo Allah juutnu balɗe, moƴƴina battane. Kono seeraagu alaa ɗoon. Enen kay en nguurdan, en maaydan haa ɓiɓɓe men, haa taaniraaɓe men, haa njaatiraaɓe men. Min mboɗa anndi kawrugo ɗo hanki ko mi hawrino, hanki ko mi hawre ko hannde ko. Ɗum noon Allah jaaraama, on jaaraama. Voilà. Assalamu aleykum rahmatullah. Hannde min ngoni ɗo koye galle Buubu Abdul. Omo wonde ɗo gañaaɗo Buubu Abdul hannde kikiiɗe ne jogori fiileede ɗo chef de village. Oɗo noon photographe ko hanki Abdoul Karim Sall ene addi ngaari teddungal mum hakkunde muɗum e gañaaɗo Buubu Abdul. Jooni noon min mbaɗi commentaire uji. Salli, o Njoogu Salli Bugal ene wonde kaaw mum. Denɗum Salli Bugal o. Ɓe nanngi, ɓe ngaskini, ɓe kaali, ɓe taariki. E nder haala he mbimomi, no Salli Bugal jalniranno min, mbimi, monsieur le caméra, filmez les vaches. Jooni noon hannde o artiri ko hanki wonno. O artiri jooni o tawi min ɗo filmata ndanewo ngu ɗo. O wiya wiinomi hanki yo mi filmu gayɗi. Mbimomi eey. O wi jooni noon ko ɗum o ruttani yo mi waɗ heen konngol. Min gañaaɗo Buubu ittimi ko Nouadhibou. Mbiɗo yehi nootitoyaade fedde Seɓɓe International e gardagol Amadou Bay, Ñang Amadou Baykor. Omo yehi leyɗe Afrique Central. O noddimi téléphone to Nouadhibou to, o wi kam mbiɗo ummo e Afrique Central, mbiɗo fayi Dakar, so mi yehi mbiɗo nodduma. Waɗi balɗe ɗiɗi o noddimi, hedde 19 heures, o wi kam eɗen jogori waɗde événement to Barke, mbiɗa fiile joom wuro. Kono mi yiɗa luppa. Njimmi ñaamdu e yardu. Ko aan o gérata ɗum Barke. Yo yimɓe ɓe yo ñaam, yo kaar. Mi ari, mbaasmi galle amen ko jammaaji ɗiɗi. Paami ga ngaditi momi, mbimomi jam mami addite. Tawa kam, kala ko njaawɗa tawata kam ko Barke mbiɗa jooɗi. Ko noon mbaɗmi, o tawimi Barke. Ɓaari ko Allah, Fuutankooɓe teddini gañaaɗo Buubu Abdul. Wonaa gayi, wonaa jawɗi, wonti heen haa subalɓe Barkeewi ngaddani mo ndanew, ndanew ngu on njiya, on njii ɗum e film. Ɗum noon, teddungal ko ɗo tan waawata haaɗde e aduna. Min kam ko njiimi ko, mo wonaa président république, o heɓata ngal ɗo jaɓɓungal Barkenaaɓe, Barkatu, Waali Jantan, Horkaƴere, Pallal, kamɓe fof ɓe teddini gañaaɗo Buubu Abdul. Alaa fof ko waɗa tuggi Carrefour o, haa wiyama ko ɗo woni e nder galle maɓɓe. Ɓe mbaɗi 1 heure 30, ɓe ndonki yo ɓe naat galle o. Ɗum noon, min mbeltiima, min mbeltaniima Allah, min mbeltaniima Allah no ɗum wayni. Alaa fof jontaaɗo e nder Fuuta ɗo mo addaani ɗo teddungal muɗum. Ɗum noon, yimɓe, min njaarniima ɗum, min njaarnimaama no feewi, min mbeltiima. Ko moƴƴo, ko giɗo, min kaaloowo ko moƴƴam, ko giɗam, ko banndam. Ko moƴƴam, ko giɗam, ko banndam. Eyyi, ɗum noon, merci. A jaaraama, monsieur Camara. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Eyyi, ko min Ama Diaw jeeyi, dariiɗo ene haala e galle Buubu Abdul. Nde wonno hakkunde Buubu Abdul e Subalɓe Barkeewi ko cattidal tiiɗngal, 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 gila hannde araani. Nde wonno adan ko laaɗe liɗɗi ƴeeŋatno. So laana ka ƴeeŋi, addoto hokkeede fof, galle Jaajaaɓe, galle Saakonaaɓe, galle Saarɓe. Ko ma bottaaji wuro ngo yalta haa laaɓa, nde Subalɓe ngitta geɗal mumen. E sukaaɓe ɓe ndontini, parce que ɗum ɗo hannde yiitude ɗum e maayo he weeɓaani. Kono nde wonno cattidal ngal ne tiiɗi, nde ɓe ngummini tan ɓe njiiti. Ndeno hannde yiitude ɗum e maayo he, wona Falémé haa Ndar weeɓaani. Ko kaalanmi ko, mi haala haa laaɓa cer. Yiitude ndeno e maayo he hannde, so wona cattida, ko cattidal tiiɗngal, tiiɗngal woni ɗo. Subalɓe Barkeewi, Seɓɓe Barkeewi, e Jeyaaɓe Barkeewi, e Tooroɓe, e Fulɓe, fof ko galle gooto. Gila ɗum fuɗɗi faade hannde, ɓe meeɗaani sertude. Kadi kala ko ɓe ndañi ko kamɓe ndendi. Kadi a waawaa anndude o ko ceɗɗo malla o ko cuballo. Kamɓe fof njiidi yumma e baaba. Hamin ñaago Allah noon yo juut, yo sukaaɓe maɓɓe ndontin ɓe. Kadi joom wuro jogoɗo joƴƴineede o, omo hande ko ɓuri ɗum. Wona Ndar haa e tamma Bamako, alaa mo anndaa gañaaɗo Buubu Abdul. Kala neɗɗo tagaaɗo ene anndi gañaaɗo Buubu Abdul. Alaa ko o waɗaani e falnde he. Minen ɗo o dañi nde, o naani Horkodiéré haa naati, o naani gure ɗe fof. Hannde kala mo hokkunoo galle Dakar, hannde 100 millions heɓata galle mum, heɓata. Ɗum ko aduna o fof kadi ene anndi ɗum. HLM Horkodiéré kanko addi. O wi nawe, o mahi o gayni, o wi naate hay gooto wata yoɓ. Hamin ñaago Allah kadi, ɗum yo Allah yoɓtu mo nde moƴƴere. Kadi ko joƴƴinte ko kadi yo jogoro jam. Kadi omo waawi jogaade. Neɗɗo gardiiɗo Banque Mondiale duuɓi 15. On so wiyaama yo ardo Barkeewi, ene waawi ardaade ko ɓuri ɗum. Hamin ñaagi Allah yo juut, kadi yo sukaaɓe makko kadi njaɓtan mo ko waɗata ko. Kadi gondugol mo ngal kadi yo Allah juutnu ɗum. Kadi so ɗum ɓenni, Subalɓe Barkeewi kadi, mbuɗo teddina ɓe no feewi, parce que wiide ɓe yo mi nanngu micro mbuɗo haala, ko ittineede geɗal. Kamɓe ne kadi yo Allah ittan ɓe geɗal. Wona waawde haalde alaa, waawɓe haalde nan ɗo haa ɓuri mi. Kono nde njettiimi tan, kawrumi ko ɓe ne ngaddi ɗo ndanew. Ndanew o ɓe mbi ko bottaari joom wuro. Ndanew joom wuro. Kadi yiitude hannde ndanew e maayo he ko mbimon ko wona noon. Weeɓaani. Kono nde wonno ɓe mbaaldi jamma Gundabi o, ɓe mbi so weeti o heɓan ndanew. Konngol maɓɓe firtaaki, ndanew ari e neni. Bottaari neni, ene waawi wottinde gure ɗe fof hannde e neni. Eyyi, ɗiɗo woni yiɗe, juɗe, defe, yoɓre, ñamaande. A ittan, sa hari, ngittana hoddimma. Itta heen bottaari ma. Ko heddi ko, sa jogii ñamaale, njoɓa. So banne ne jogii ñamaale, njoɓra ñamaale ɗe. Sa dawi subaka aɗa yaaɗi yiiloyoyɗi, mbiyata ko ɗi Koli Sow, ɗi Bukar Sow, ɗi Takko Sow, ɗi Lolo Lori, Sira Jam, Kanja Jam. Kabiri kaña feere kum naanga feernam yaññe kam lewru yañan dañal ko gendal basal e sammo dañi yomi dañ, mo dañani yomi dañ. So mi dañi mi hokke heen koddiɗam. Tunu ko bata Allah. So tawi nganndanɗaa hoore ma a addi, nodda wuro ngo, mbiya e neni ko onon jeyi. Ɗum ɗo sa waɗini ɗum e bannde e janngo sa ruttima a heɓat. Wona ngadda tan paya jeere ala. Ko annduno adan ko ni. Sa cuballo so ƴeeŋi yahata jeere. A daro tufnde tan mbiya ngare. Garɗo fof nawa. Sa ruttima tan kebbina laana ma. Jeere noon sansi programme. Kono wona ala no woodi. So en duttima e on cosaan jooni tan, maayo ngo heewat. So en duttima e on cosaan tan, maayo ngo heewat. Eɗen ñaagono Ba Hamma Sall en yaaɓe ɓe. Nde Allah yurmoto yaafooɓe. Nde wonno kamɓe, ɓe pelli jiyaaɗi. Gondugal mawɓe ɓe yooɗi. Gondugal mawɓe ɓe yooɗi. Sa ari, no mbiru mon hanke hannde ni a waawa sernude. Cuballo e ceɗɗo e jiyaaɗo e pullo alaa. Tumburu ndu ko wooturu, ko fijirde e jaleeɗe. E Baaba Samba Buubu en dontini, Baaba May Dia en, Baaba Kaba Dia en, kamɓe fof ɓe dontini, Baaba Samba Buubu en ɓe dontini. Eɗen ñaagi Allah yo juut, wata raɓɓit, yo taaniraaɓe ɓe njaɓtin ko watte ɗo ko. Kadi yo wonan en ɓural, wonan en ɓamtaare, wonan en yaajeende, cellal ara heen, jawdi e ɓesngu ara heen. Waten kutondir e koye men, waten kutondir e koye men. Dental ɓesngu barkeewi ngoni sababu hannde kala sababu ko renndidini en ɗo, tawa kadi ko nanndiral. Eɗen ñaagoo yo Allah junnu nanndiral ngal, yo minan kelle mon dow e barkeewinaaɓe. En calminii ko hoho jooɗaniimi en ɗo to laamu, woni monsieur le sous-préfet, omo wiyee bisimilla makko, kanko e denndaangal ɓe wondi. Kono noon ne kadi mbismotoɗen son excellence, monsieur l'ex-ministre de l'élevage, honorable député maire à l'Assemblée nationale, maire de la commune mo Horkoƴere, Daouda Moussa Dia, eɗen mbiya ɗum bisimilla. Eɗen mbismi o mo ngannduɗaa ko kañum woni maire commune mo Wawnde, eɗen mbiya ɗum bisimilla. Eɗen mbismi maire commune mo Waali Jantan, eɗen mbiya ɗum bisimilla. E président d'honneur dingiral ceɗɗaagu international, eɗen mbiya ɗum bisimilla. Hade men woɗɗoyde, mbaɗiren programme o no lelniraa ni. Eɗen nodda imam men, tawa kadi ko ceerno men, Ceerno Muhaaji Seydi Jiggo, ngara ngudditana en Qur'anul Karim, nduwanoɗaa jonde nde on saha, njokken golle ɗe. Ceerno Muhaaji, bisimilla. Ko duwaaw ɓe udditirta. Ko adii fof min calminii dental ngal fof. O wii kanko ceerno men, Ceerno Muhaaji Jiggo, ko adii fof ɓe calminii dental ngal fof. Eɗen njetti Allah, eɗen njuuli e Nelaaɗo Muhammad sallallahu Eɗen njetti Allah kadi, eɗen njuuli e Nelaaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Haade ken juulɓe fotɓe ndaani. Haade ke en juulɓe fotɓe ndaani. Udditirten. Udditirten. Ko waɗde hadaaya Nelaaɗo sallallahu Ko waɗde hadaaya Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Jawharatul Kamal. Jawharatul Kamal. Wonande baawɗo. Wonande baawɗo. Tawa ene wondi e laaɓal. Tawa kadi ene wondi e laaɓal timmungal. Jaɓe tati. Jaɓe tati. Kadi ko daaɗe dow. Tawa kadi ko daaɗe dow. Mo waawa. Mo waawa. Yo won e Salatul Fatiha. Yo won e Salatul Fatiha. Mbaɗen ɗum hadiyatu Rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Wona udditirgol ngal ɗo dental timmungal. Bismillahi. Bismillahi. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الهائجة المركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأصفر من أصول الأرباح المالية لكل متعرض من البحور والأواني. حقيقة الهائجة المركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأصفر من أصول الأرباح المالية لكل متعرض من البحور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الهائل بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسلم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادة منك إليك إحاطة النور المنسم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الهائجة المركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأصفر من أصول الأرباح المالية لكل متعرض من البحور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الهائل بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسلم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادة منك إليك إحاطة النور المنسم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Fatiha e Salatul Fatiha, yo Allah jaɓan en, yo jogoro jam. Fatiha e Salatul Fatiha, yo Allah jaɓan en kadi, yo jogoro jam e cellal. Ko ñalawma weltaare, ko ñalawma mawɗo e wuro he e diiwaan he fof. O wi ko wonaa ɗum ko Barkeewinaaɓe, suka e mawɗo, debbo e gorko, kamɓe fof eɓe njetta Allah kadi eɓe njaarna on. Nde tawnoo ngardiigu ina muusi, duuɓi gondaaɗi ɗi, 55 ndunngu, wonaa balɗe 55. Vraiment, aɓe mbeltii no feewi. O wi kamɓe kay, ɓe mbaawaa yoɓde on, kadi eɓe njaarna on. Barkeewi ko yiyannde wootere, ko hoore wootere, ko wiijo wooto. Gila ɗum waɗi haa ɗo yartee ɗo, kamɓe fof ko vie gooto. Ko wonaa ɗum ko eɓe njetta, eɓe njaarno jinnaaɗo o, hono gañaaɗo Buubu Abdul. Fof ko kanko, fof ko kanko. Aɓe nduwanoo mo teddeendi ndi, ndi rondaandi e hoore makko ndi. Mawɗo gañaaɗo, ɓe mbii yolnde nde ene juuti, yo Allah ɗofte. Donngal ngal ene teddi, yo Allah hoybinane. Ngardiigu ene muusi, yo Allah ardo ndewa heen. Mbiyee amin, yo mi nan kelle mon dow. Ya anndu, wuro ngo teeŋti e ɓesngu Saakonaaɓe. Aɓe caggal Allah kadi eɓe caggal ma. Kala ko niɓɓiɗi heen, aɓe njogii lampaaji, aɓe ne caggal Allah, caggal ma, haa mbaawa yiide yeeso ma. O wi yo ɓe ɓooy yiide ma ɗo. O wi haada, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sénégal, l'ex-ministre de l'élevage, actuel honorable député à l'Assemblée nationale, kono kadi ko le premier magistrat de la commune mo Horkoƴere, njaatige kala njaatigi, Daouda Moussa Dia, yo mi nan kelle mon dow, banndiraaɓe. Bisimilla, monsieur le maire, banndiraaɓe ɓe fof. O wi eɗen ndewna calminaali ɗi. Mes respects à monsieur le sous-préfet mo ngannduɗaa ko kañum ardi kala ko watte hannde. Minen kelle mon dow dow e sous-préfet men jooɗiɗo ɗo o. O wi en calmini kadi gondiijo makko woni son adjoint. O wi ɓe calmini délégation baɗɗo mo accompagné o fof, kono kadi ɓe calmini maire commune mo Wawnde. En calmini kadi monsieur le maire mo ngannduɗaa ko maire commune de Waly Diantane, ene ari représentude oto bannge haa ngannden maayo wona keerol, musidɗo Oumar Gorbal Sy. O wi en calmini kadi e gonɗo sababu kala sababu haa enen fof keɓɗen renndude ɗo hannde haa ngal ɗo dental foti ni ɗo hannde. O wi kono en calmini denndaangal banndiraaɓe accuɓe haajuuji e hammuuji kadi ne ngari nooti tan yo baŋ. So tawi événement baaɗo ndaani ari, ene ardi kadi no ariri ni. Batuuji keewaani, coppule ngalaa, alaa ɓe ko to ngoni, ɓe ga ko ga ngoni. Barke fof renndi wi ene fiila gañaaɗo Buubu Abdul yo ardo wuro ngo, ya jogoro jam. O wi fiileede hannde ko waawi wonde fof. Hay sinno ko ardaade fedde. Ko caɗeele. Saka noon ko foti no wuro. Fof rennda. Wiya ko aan min kooli, ko aan min ngardini. Tawa kadi goɗɗo daraaki fooɗi bannge, wi yo fottan mi fooɗa jeɗaaɗo fof nawa. Eyi, ɗum noon, oo ɗo diwo diwɗunooɗo ɗo, ɓe mbi ko hay gooto waawaa fanndinde ɗum so wonaa aan, ɓe ndokkii ma. Ɗum ko geɗal. Kadi ko Allah welaa hokku ma ngal ɗoon geɗal. O wi eɓe mbeltii heen no feewi, no feewi, kadi ya anndu eɓe nduwanoo ma kadi. Ko dañɗaa ko, koko kaanduɗaa. Kono kadi eɓe nduwano ma. Nde Allah wallat ma haa panndina ɗum, nde wonnoo kala ko neɗɗo heɓi fanndinaani waasde dañde ɓuri. Tawa kadi ene wonde hurum, tawa kadi ene wonde teddungal. Aan e banndiraaɓe ma fof. O wi so tawi o ari e oɗo galle, kanko monsieur le maire, o wi yen nganndu o ari koye nokku makko. Sababu o, heewɓe ina nganndi ko ɓiye aan woni biyeteeɗo Diye Dia. Yo Allah ɓuuɓan ɗum, ɓuuɓana denndaangal maayɗo juulɗo. O wi ko oon wonnoo sababu makko e galle he. Oon ne kadi no wiinoo ni, ko ɗum tan woni ko laati. O wiinoo ko hakkunde makko e Daawuda Dia. O wi ko maayde tan ittata ɗum. Yaadiiɓe ɓe fof nganndi ɗum, maayde itti ko maayde itti noon iwaani Seydi Dia. O wi galle o kadi lomtinii ɗum, yonnii ɗum kadi fewnii ɗum. E bandiiko debbo Kumba Dia, de passage, omo salmin ma. Omo salmina Abdourahmani Sako e dental rewɓe Barkeewi fof, sukaaɓe Barkeewi fof. Ɗo ene wayno ko wuro makko ni. O ari ɗo gila 2009, duuɓi 16 walla 17 hikka. Aɓe ƴeewana Makki Kumba Cimbo laamu. Kono gila ndeen, e ballal mawniiɓe, oon ne kadi ruttiima e joomum, Demba Samba Sy, biyeteeɗo Blaise Besto Horkoƴere. Ko ndeen ɓe ngari ƴeewde Barkeewi. Ndeen kadi ɓe keɓi Barkeewi. Haa e oɗo sahaa hannde. Ɗum noon, omo wiya on, onon Barkeewinaaɓe, hay huunde alaa ko yejjiti e ko mbannoɗon e ko mbadduɗon e makko. Omo waɗa on remercier onon fof, omo wiya on, on njaaraama, Barkeewi poɓɓane koye mon, sabi ɗum weeɓaani. E innde kadi joom wuro e denndaangal ɓesngu ma fof, eɓe mbii ma a jaaraama. O ƴetti kadi jaarnogol ngol, o fawi ɗum e junngo joom wuro hoolaare banndum en. Yo tinno mballa monsieur l'honorable député à l'Assemblée nationale, en même temps maire commune mo Horkoƴere, jaarnude denndaangal banndiraaɓe Barkeewinaaɓe. Heddi ko duwaade. Aɓe mbii ma ko dañɗaa ko, yaa jogoro ɗum jam. Yo won malu. Yo won teddungal. Yo Allah ɓuuɓnane ngol ɗo lefol, yo ngol ɓuuɓe daande ma, baaba. Yo won cellal. Yo won ɓamtaare. Yo won nafoore Barkeewi, kono wona nafoore commune o fof, wona nafoore département o fof, wona nafoore région o fof, wona nafoore leydi ndi fof, kadi wona nafoore aduna o fof. Sabi aan, tu es parmi les meilleurs économistes du monde. Ndeke sa hokkama geɗal, geɗal ngal diwat ɗo tan, ngal mawna. Ɗiminan kelle mon to, banndiraaɓe. Ɗum noon, eɓe mbii ma tan, en tant que monsieur le maire, le premier magistrat de la commune, omo arde adjoint makko Mamadou Moussa Niang, Mamadou Issa Niang, e conseil municipal commune mo Horkoƴere fof, ɓe mbii ma bisimilla ma e commune Horkoƴere, bisimilla ma e Barkeewi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Village de Barkeewi, monsieur Gagnado Boubou, chers collègues chefs de village. Banndiraaɓe, puɗɗortoɗen taw ko ñaagaade duwaaw. Duwaaw baaba ñaaku mo Allah itti ɗo en o, mbele eɗen nduwanoo mo, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, yo Allah haarnu. Ɓe mballi Barkeewi, ɓe ndaraniima Barkeewi haa to Allah haanni. Kala noon ko fuɗɗi, meeɗen nde gasi. Kono famille Baaba Ñaaku, hamin njaarno on à travers Ceerno Sakho, njettinaa min famille fof, joom wurooji commune Horkoƴere fof mbii Allah jaaraama, on njaaraama. So ɗum ɓenni, ko jaarnaade population Barkeewi. Heewi to joom wuro yani, no monsieur le maire haaldi ni. watta ko coppule, watta ko kalaaji, hamin njaadi heen, min njaadaani heen. Kono gila Barkewi wiya Barkewi, kono tolno e duuɓi 390, kala gonɗo mawɗo famille Dia walla famille Sakho, ko kañum hokkete teddungal ngal. Donc eɗen njaarno yo Allah juutnu ɗum, ɓooya yaarude yeeso. So njii ngal ɗo dental dañaama, wuro ngo fof ari, addi ɗum ko kawral. Sinno wonaano e beddal, Barkewi fof nottaako. Kono mawɗo, suko, debbo, gorko, banndiraaɓe Barkewi fof ngari, nan ɗo en. Donc eɗen njaarno ɓe, yo Allah waɗan ɓe jam. So ɗum ɓenni, monsieur le nouveau chef de village de Barkewi, monsieur Gagnaaɗo Boubou, ko honneur et chance wonande chef de village uji Sénégal, mais surtout chef de village commune Horkaƴere. Dañde un grand savant, baɗo no mbaɗa ni, arde ɓeydaade e chef de village uji, vraiment ko ɗum honneur pour la République du Sénégal. Donc Allah jaaraama, a jaaraama. So ɗum ɓenni ko duwanaade ma, donngal ngal Barkewi ronma ngal, yo Allah jogan ɗum, yo Allah hoybin. Ko Allah waawi, yo Allah wallu. Donc banndiraaɓe, innam e innde joom wurooji commune Horkaƴere fof, Allah jaaraama, on njaaraama, merci. Artuɗo République Islamique de Mauritanie hannde o kikiiɗe ɗo e Barkewi, monsieur le maire Oumar Gorbal Sy, o wi Demba wi mi salmini yimɓe ɓe. O wi o salmini banndiraaɓe ɓe fof. O wi o salmini jinnaaɗo makko gorko, Baaba Gagnaaɗo. Oumar wi salminiima. O salmini gardiiɗo laamu mo Allah waɗi ɗo o, monsieur le sous-préfet, le maire de Waly vous salue avec toute la délégation. O salmini monsieur le maire commune mo Wawnde. O salmini son excellence monsieur le ministre, questeur de l'Assemblée, honorable député à l'Assemblée nationale, le premier magistrat de la commune mo Horkoƴere, Daouda Moussa Dia, o wi o salminiima. O wi yen nganndu addi ɓe ɗo ko geɗe ɗiɗi. Ene jam jam. Ene jeyaa e ko ɓuri hersinaade nde neɗɗo uddata suudu walla udda galle, wiya mi yehi. Hakkunde maɓɓe e Barkewi, surtout aan Baaba Gagnaaɗo. Ko hakkunde duhol e enndu ma hannde. Ko kamɓe njeyi mo. E anndude ɗum. Kala ko woni e Waali. Kala ko woni e Waali. Ari hannde représentima ɗo. Addi ɗum ko enɗam. Ko jiidigal. Maayo ngo wonaa keerol. Baaba Gagnaaɗo. Ka hoodere e diiwaan he bien avant kaɗa wona joom wuro wuro ngo. Aan kay Baaba Gagnaaɗo a woni lamɗo ko Allah lammin ma gila fiilaaka lefol. Kadi so tawi ko laamottoɗaa ko haa njiima, yo yimɓe ɓe nganndu a jiimi e diiwaan he fof gila fiilaaka lefol. O wi gila ko ɓe sukaaɓe. Omo janngi. Aɗa janngi. Allah ne hokku ma ganndal. Ko ɓe sukaaɓe. Kono ɓe nganndaano ma. Min nganndiri mo ko gawlo Fuuta. Ɓe nganndir ma ko gawlo Fuuta. Ɓe nganndir ma ko Farba Sall Ibra Jubbol funeere ma ɓii neene ma o. Yo Allah yurmo yaafo Farba Sall. Amin njannga e Mauritanie haa Nouakchott. Aɓe njannga e Mauritanie haa Nouakchott. Kala ɗo jooɗi. Kala ɗo Farba Sall jooɗi. Kala nde o askini Barkewi e Waali. O wi o nanata ko puɗɗoriiɗo école waawde gaynirɗo Philadelphie ene weli kono weeɓaani. O wi ɗum ko Allah waɗi alaa gittoowo. Nde hoodere so jiimi e o diiwaan. Ana farnorte. Min Allah waɗi kam maire. Allah waɗi mo kanko Oumar Gorbal maire. Njaami Dakar. O yehi Dakar. O wi Idrissa oɗo. O wi Idrissa oɗo. Maire mon o yo ar ñalla gallam ko mi jinnaaɗo makko. Alaa ka waɗaani. O wi holi koyɗe ma ga? O wi addi mo ko amin mbaɗe projet santé. O wi ɗum noon. O wi ɗum noon. Holko wuro mon ngo fiyata? Holko wuro mon ngo fiyata? A annda min koye mon jeyaa. Mbela annda min ko e mon jeyaami? Min ko piyaton ko min mbiɗa fiya ɗum. Min ko piyaton e Waali ko min ne mbiɗa fiya ɗum. O wi hay sa fuɗɗaaki taw. O wi hay sa fuɗɗaaki tawo. Min mi daɗɗa. Min mi daɗɗa. O itti chèque. O itti chèque. 100 000. 100 000. O wi puɗɗoroɗa 500 000 francs CFA. O wi tawa hay huunde suwa haalande mo. Banndiraaɓe baɗanɗo mo ɗum. O wi banndiraaɓe baɗanɗo mo ɗum. Kadi o holli min laawol. Kadi peranɗa ɓe laawol. O wi. Mbiɗa. O wi kanko Baba Gagnaaɗo. Mbiɗa aan Baba Gagnaaɗo. O wi sa felliti wonde laamɗo. O wi sa felliti wonde laamɗo. A muñat. A muñat. A yiyat huunde fof. A yiyat huunde fof. Yaaru seesa. Yaaru seesa. Wattu hakkille e hoore ma. Min noon wonko teskitiimi e yimɓe. O wi kanko noon wonko o teskiti e yimɓe. Wonaa mawnugol. Wonaa mawnugol. Wonaa heewde defte. Wonaa heewde ganndal. Needi e finde. Ha. Fof ina e ma, minen kelle mon dow. Mi waawaa woɗɗude heen. O waawaa woɗɗude heen. Hannde hami ko min njiɗi haalde ko heƴataa ɗo. O wi ko ɓe njiɗi haalde ko, ngannde koye heƴataa ɗo. Ñalawma waɗanaa ɗo hannde o. Ñalawma mo mbaɗanaɗaa ɗo hannde o. Hannde piileteɗaa ko lefol teddungal ɗo e Barkeewi. Ɓaawo janngo. Ɓaawo janngo. Mbaɗanteɗaa ñalawma ma ko waali. Ko toon ɓe nganndinta en wonde oɗo ko denndaaɗo, wonaa Barkeewinaajo tan, o ko l'international. O wi so pont ne wonno hakkunde mon. O wi hay jawdi ndi yahat. Saka noon yimɓe. Saka noon yimɓe. O waawaa haaldude goɗɗum. Telle Njaay, Lomde Jiinga Jeeri, nde Sinthiane Padalal, Balla Sall. Walla ni Balla Sanngoot tan yaada laawol gootol. O wi ɓe calmini hoohooɓe diine. O wi ɓe calmini hoohooɓe aada. O calmini denndaangal diiwaan o fof. O wi ɓe calmini wuro Barkeewi ngo. O wi ɓe ngari ɗo ko e nootaade teddungal. O wi kamɓe kay ɓe ngummi tan koye koye maɓɓe, ɓe ngari ko e koye maɓɓe, ɓe ngonaa ɗo hoɓɓe. Ɓe ngari nootaade ko jinnaaɗo men o. O wi sa wi aɗa haala ko haalanooka, famɗa ko kaalɗaa. Ko haaletenoo ko fof haalaama. O wi so tawi Allah waɗi laana mawka, lumbinta koko heewi. Ɗoon Fuutankooɓe mbiyata labbo haalata tan koko weli ɗum, kono ko tuubaak engele o ɓuri waawde laana, tawde hay kuɓeeje ɗe maaye heen. Bato, bisimilla. O wi mawɗo Gañaaɗo Buubu Abdul, kala ko ɓe kaalanno Baaba Gañaaɗo, yo anndu yimɓe ɓe kaali haalaama. Ɓe ngari ɗo koye innde dingiral ceɗɗaagu international e gardogol Amadou Baykoto Dikko Moussa, docteur D à la fois. Ɓe cellaani, ɓe payta ko hôpital, banque ɓe, ɓe payta ko galle. O wi kanko ko membre fondateur dingiral ceɗɗaagu international. O wi Balla Sall o ko président section mo Damga. Ɓe mbi ɓe ngari ɗo noon koye dow innde fedde seɓɓe. O wi ɓe ngari tan ko salminde e juuraade. O wi ko fedde nde wagginnooɓe ɗum. Won ko nuldi galle o. Heƴataa ɗo jooni. Kono maɓe ngaroy jamma yettinde ɗum so tawi Allah jaɓi. Kadi dingiral ceɗɗaagu, so woodi ko neldi ɗo, ene yawa. Waɗi noon o mawɗo wiyaani min ko mi mawɗo, mi yaadata e sukaaɓe. Kala ko ɓe pewjunoo e dingiral ceɗɗaagu, a waɗi heen junngo ma, a darodiima e maɓɓe. Finde mum ko ɓooyaani ko ñande to Nuwaadibu Daande Maayo. Ndelekɗaa ko ɓiye. Mboɗeeri ɓende jiime heɓeere ne feela ɓende suɓe awde sappo e ngata maara kenge lootiraaɗo ɓiraɗam. Ladde anndaa ɓii moƴƴo kono en anndi kaarɗo. Ndelekɗaa ko Aysata Samba Buubu, mbiɗa yo yaa nootoyo e dow innde dingiral ceɗɗaagu. Ay ndaw ari nde heewɓe mbi nganndaama kono ɗo golle ɗe ngasi nde taw yimɓe ɓe fof nganndii mo. Merci Aysata, a jaaraama. Merci. Ɗo ko officiel min cuusa haa ɓooya seeɗa. O wi ko ɗum tagi wiide ko maayo manngo. O delegi ɓiyiiko, ari darode e maɓɓe, tamde e maɓɓe conndi ndi, handi ɓuuɓe e juuɗe maɓɓe. Wonno seede ko Demba Sanngoon Maabo. O salmini on, o waasa juunnaade. O wi eɗen njogii kadi woɗɓe haalooɓe. A jaaraama, monsieur le président Tahirou Selle, minen kelle mon. Balla Sanngoon, a jaaraama. Ɗum noon, Allah jaaraama. Mi juuriima on. Mi salmini Baaba Gañaaɗo Buubu Abdul. E hadam donade mo, mi rewa e monsieur le sous-préfet, e député ancien questeur de l'Assemblée nationale, monsieur Daouda Guissé, Daouda Dia, je m'excuse, ko baɗɗiɗo yanata, pour le féliciter et le charger de transmettre nos vibrants hommages et félicitations à nos vaillants jambaars, les gaïndé, les lions du Sénégal, qui ont décroché hier le champion d'Afrique au Maroc. Ça, c'était le passage. Baba Gagnaaɗo, ya jogoro jam, alaa ɗa rewani aduna he, alaa lefol ngal o fiilaaka. Kono ko ngol ɗo lefol faɗɗi leppi ɗi ɓamɗa fiileede fof. Nde wonnoo ko ngol ɗo woni ngol ndonɗa. Min mbiima ya jogoro jam. Ceerno Demba Samba Ya Racine Moussa Soul Biram Saloum, yo Allah siftoro e moƴƴere mum. Kala ɗo njeeɗa aɗa yiɗi mi yiya ɗon. Mi yiɗa juutnaade Seydi Sangor. Yo Allah moƴƴin jam o haa hiira inchallah. Seydi Sangor. Si ɓe kooti mbaɗi rapport aji mumen avec du respect, en keddodiima ko woni tuwe meɗen fof mbaɗen. Wona on ngol musidɗo meɗen Sar Abdoulaye Sar wanno, tawa kadi ko ciimtol parcours e CV jinnaaɗo men, notre nouveau chef de village Barkewi, min e hoore ma kadi mi wonti Barkewinaajo. E on sahaa fawe keɗoɗen ko minitaaji seeɗa. Tedduɓe heɗiiɓe, jaŋtaade golle e ɓure oɗo gorko wona huunde weemde. Kono sikki alaa ma en kaal e nguurndam oɗo gorko dimo daneejo, Senegal naajo, Afrik naajo, kono kadi winndere naajo kala e kuuɓal. O wiyetee ko Mamadou Dia. O yii aduna ko ñande 10 lewru octobre hitaande 1944, 1944, to wuro ene wiyee Barkewi, tawateengo e nder région de Matam, département de Kanel. Ko ɗo waawndi o waɗi jaŋde makko adiinde, ko adii komo yaha toon to Saint-Louis du Sénégal, haa o yawti toon to Dakar, to duɗal jaaɓi haaɗtirde ngal Cheikh Anta Diop. Mamadou Dia e jaŋde, needi e newaare, haa o heɓi diplôme aji makko pattam lami. Ɗo ngonɗen ko hitaande 1966, 1966. Ko e nde hitaande o heɓi licence, tawi ko ganndal faggudu, toon to duɗal jaaɓi haaɗtirde ngal Ndakaaru. 1967, o heɓi diplôme aji ummoraade e duɗal ngenndiwal njuɓɓudi biyeteengal ENA. 1969, o heɓi master makko no ngalu e kaalis leydi jogortee to duɗal jaaɓi haaɗtirde ngal Wharton, ngal tawetee ko toon to Dowlaaji Dentuɗi diiwaan Amerik. Ngal duɗal ene jeyaa e duɗe ɓurɗe mawnude e nder ndin leydi Oncle Sam. 1970 haa 1971, o woni diisnondirɗo hooreejo leydi Senegal e on sahaa, Léopold Sédar Senghor, e ndeen eɓɓoore wiyeteende CEE, Dental Faggudu Leyɗeele Europe. Tawi ndeen eɓɓoore joopii ko nanondiral hakkunde leyɗeele Europe e doŋre Afrik ngam semmbitinde ngaluuji e njeñcudi njeeyguuji mumen. Tawi oon nokku anndira ko Stabex. 1972, nden hitaande haa huuɓi, o woni gardiiɗo o galle biyeteeɗo OHLM, tawi ko nokku gadiiɗo fuɗɗude programme ƴellitaare diiwaan Dakar e eɓɓooje koɗki e taariindi muɗum, tawi ɗum joopi ko diwnuuji ɗi kala. Nden eɓɓande woni adiinde yiyeede ɗo e nder leydi Senegal, tawi ko Banque Mondiale toppiti ngalu muɗum. Hitaande 1973, o woni mawɗo fedde laana njoorndi, chemin de fer Senegal, puɗɗiiɗo njuɓɓudi automatique, tawi njoɓdi on programme tugni koye golle kam e eɓɓooje kesɗitingol laabi e jolngooji muɗum. Kono kadi ko Banque Mondiale e hoore muɗum tambi to bannge koppareeje woni financement o. 1974, o woni jiiloowo faggudu gardiiɗo jaagorɗe leydi Senegal e on tuma, hono Abdou Diouf. Kono kadi o woni kalfinaaɗo jokkondiral e njuɓɓude kaalis leyɗeele arabeeɓe. 1975, o woni cukko hooreejo Banque Sénégal Kuwait, kalfinaaɗo sosde njuɓɓudi njuɓɓule, hitaande 1976 haa nanngi 1979. O woni gardiiɗo programme mawɗo ñamaale wonande leyɗeele Afrik hakkundeeje, Afrique Centrale, hono Tchad, Cameroun, Gabon e ko nandi hen. Hitaande 1979 ha nangi 1983, o woni nelaɗo keeriɗo Banque Mondiale toon to Haute Volta, leydi noddirtendi Burkina Faso e o ñalawma. Hitaande 1983 nangi 1989, o woni hoorejo fedde pewnugol secteur parapublic wonande diwan Afrique. E nden hitande kadi o woni hoorejo gadano mission Banque Mondiale toon to Congo, tawi joɗorde muɗum woni ko toon to Brazzaville. Hitande 1990 ha 1996, o woni gardiɗo diɗɗal ƴellitowal mbawkaji e laamu wonande diwan Afrique subsaharienne. 1996 ha l'an 2006, o woni gardiɗo golle wonande diwan Afrique kalfinaɗo ardorde peeje e juɓɓudi dendagal golle Banque Mondiale e nder leyɗele kewɗe, ha tengti ɗo e Afrique banggue hirnangue, ina hen Guinée, Sierra Leone, Libéria, Côte d'Ivoire e ko nandi hen. 5 lewru juillet l'an 2013, golle Mamadou Dia ene teska kadi to banggue bindi ha e witto. E nden hitande o windi witto ko fati e ɓeydude nafoore peeje ballal fedde Banque Africaine de Développement woni BAD e nder leyɗele ɗe ngala sembe. Ñande 1 lewru mars 2014 ha ñande 31 lewru silo hitande 2018, 2018, o waɗi windande ngam mbayligu e ɓamtare 2014-2016. Duuɓi ɗiɗi wonande leydi Centrafrique, e nden hitande kadi o waɗi witto ƴellitare e sengo leɗɗe e nder leydi Congo. O windi lelgo peeje ɗe Banque Mondiale e nden hitande, kam e Banque Africaine de Développement, tawi ko ƴellitare caggal rafi Ebola e nder leyɗele dental maayo Mano. E nden hitande kadi o woni kolaɗo kuuɓal e bindol e ɓoore diwan o, e ɓoore innirandi 10,000 rendo e nder balɗe 1000. Nde fandare noon ko sifde mbaadi gollal tugnide e jencuɗi ngam wallidde 10,000 foyre ɓurɓe wasde e nder Afrique. Beele jomumen ina keɓa ndiyam e courant tawi ko e nder balɗe 1000 coggu moƴƴu. Kono kadi Mamadou Dia haɗani ɗon ina jeeya ko o windi ngam seedantago ngu o heeɓi e hitande 1969, 1969. E hitande 1992 o windi lelgo harallo Banque Mondiale, ko hono nonne kadi o windiri hitande 1993, 1993. O windi deftere jogogal e ɓamtare Afrique e nder kitale 1990, 1990. Nden windande ni hokkimo fartange heɓde jeenari o prix towɗo biteɗo prix d'excellence Arthur Houston Junior e Star Crystal Awards for Excellence. O heɓi ndin jeenari ni koto New York ko lamorgo dowlaji dentuɗi, tawi ko ñiɓirde fedde gotago windere nde hono oni e tawtorede kolaɗo kuuɓal nden fedde hono Kofi Annan e on saaha, wondude e Bill Clinton gonnoɗo hoorejo leyɗele dentuɗe Amérique e on ɗon saaha. Hitande 2017 o windi windande karallagal e peeje mawɗe laamuji Afrique e 21e siècle, tawi o sakti ɗum koye mawningol ñalɗe Afrique juɓɓinanoɗi toon to Pareya ñande 24 lewru mai 2017. Ko ɗum jubbandi e gurdam Mamadou Dia, golle timmuɗi, gurdam pattam lamiwam, jangde e sengo faggudu mo golle muɗum pamɗani e nder Afrique, Sénégal hani e windere nde. On keɗima. Machallah, machallah. Ko keɗiɗon ɗo ko, ko kanko jamtori ɗum ɗemngal makko. Eɗen mbiyamo Allah jarama, o jarama. Kanko Sar Abdoulaye Sar, gorko mo Ndulumaji Dembe. Mbiɗo andi tan, barkewi ɓoydi e chance, kono kadi oɗo chance yanti hen. Papa, an waɗi fondamental o, waɗi collège, waɗi lycée, heɓi baccalauréat, heɓi licence uji, heɓi ko keɓɗa ko fof. Kono andu no ƴoyre ma nde mawniri ni, ko noon ƴoyre wurankoɓe wuro ngo mawniri. Ko waɗi sa suuɗi maɓe cuutuma, Sa mogginiima ɓe mbiima ya yaltu, sa wii ɓe alaa ɓe mbiima, sa wii ɓe haa ɓooya ɓe mbiima jooni, haɓe ndegginiima hannde oɗo kikiiɗe ɓe pilma lefol ka gardinooɗo ɓe edda ardaade e joomam. Yo lefol ngol ɓuuɓe daande ma, mi nan kelle mon dow, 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 dow. Jooni noon holto paaɗen? Paaɗen koye konngol teddungal. Mot qui confirme, mot du sous-préfet qui honore population de Barkewi, mot qui confirme, puisque ko kanko confirmanta en ɗo jooni jooni, ko Barkewi nanondiri ko, e ko hoddiiɓe ɓe nanondiri ko, laamu ngu jaɓi ɗum, sabi ko kanko représente ɗo laamu leydi Sénégal. De passage, en calmini son excellence monsieur le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, en calmini tous les membres du gouvernement, en calmini les représentants qui sont là, monsieur le sous-préfet, wiide ko wiide ma, koye ma min keɗi, koye ma min keddi, bisimilla. Yo mi nan kelle mon dow, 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 dow. Monsieur l'adjoint au sous-préfet de l'arrondissement de Orkadiéré, honorable député Daouda Dia et maire de la commune de Orkadiéré, il n'a pas dormi depuis 2 jours, mais il tenait coûte que coûte à participer à cette cérémonie. Nous vous en remercions, monsieur le maire. Monsieur le maire de Waoundé, monsieur le maire de la commune riveraine de Wali Diantan, je pense bien que votre présence démontre à suffisance les bonnes relations qui existent entre les deux peuples, qui ne sont pas séparés en réalité par le fleuve, mais qui sont plutôt unis par le fleuve. Monsieur le commandant de la brigade de gendarmerie de Waoundé, monsieur le chef de poste frontalier de Barkewi, monsieur le chef de la brigade forestière de Sémé, monsieur le chef du centre de promotion du développement territorial ex-CADL, monsieur le chef de village, monsieur le président du collectif des chefs de village de la commune de Orkadiéré, messieurs les chefs de village présents, en provenance de la commune de Orkadiéré, en provenance des autres communes et en provenance de la Mauritanie. Monsieur le point focal de l'association Barkewi pour la vie, ici présent et représentant aussi les membres de l'association Barkewi pour la vie. Distingués invités en vos rangs, qualités et titres. Aujourd'hui, donc, ce lundi 19 janvier 2026 est un jour très important pour le village de Barkewi. C'est à cette occasion qu'on va installer une personnalité très importante, très influente, au curriculum vitae, au parcours qui force le respect. Je veux nommer le doyen Mamadou Dia. Permettez-moi d'abord, avant tout, de prier pour l'âme des chefs de village qui sont décédés et qui nous ont quittés. Ce matin, on était à Barkatou pour procéder à l'installation officielle de monsieur Seydou Dia. Donc, on a profité de l'occasion pour prier pour tous les chefs de village. Aujourd'hui, nous sommes présents pour installer le doyen Mamadou Dia. Donc, que vos prières l'accompagnent. Donc, comme vous le savez, quand un chef de village décède, on doit procéder à son remplacement. Et en l'occasion, donc, ce sont les chefs de carré qui se réunissent pour désigner un des leurs pour représenter le village. Les chefs de carré de Barkewi se sont réunis et à l'unanimité et conformément à la tradition, ils ont choisi le doyen Mamadou Dia. Parce qu'étant le plus âgé de la famille. Cela nous conforte, nous, administration, qui doivent faire tout pour que règne la paix dans les villages. Cela aussi est conforme au décret 72-636 du 29 mai 1972 qui fixe les attributs des chefs de circonscription. Je veux nommer gouverneur, préfet et sous-préfet. C'est dans ce décret aussi que sont les attributions des chefs de village. Et dans ce décret, à l'article 34, on demande que le consensus prévale. Et à cette occasion, le consensus, je dirais même l'unanimité a prévalu. Et c'est ainsi que M. Mamadou Dia a été désigné chef de village. Je voudrais en profiter un peu pour parler un peu des attributs du chef de village, c'est-à-dire ce qu'on attend du nouveau chef de village. D'abord, il faut que la population sache qu'il est le représentant du sous-préfet dans le village de Barkewi. Il est le représentant aussi du maire en tout ce qui concerne le développement. Toutes les actions de développement de la commune, donc le chef de village doit participer. Le chef de village aussi doit tout faire pour que règne la sécurité dans le village. En cela, son répondant est le commandant de brigade de gendarmerie de Waoundé. Il tient ce qu'on appelle les cahiers de village, c'est-à-dire l'état civil, parce qu'aucun enfant ne doit naître à Barkewi sans être déclaré. Et le code de la famille, donc, dispose que le chef de village doit procéder à la déclaration d'un enfant si le père de famille ou bien si le parent est défaillant après les 45 jours de la naissance. Donc nous attendons les chefs de village aussi à ce que vraiment à aider l'État, à aider les enfants pour qu'ils puissent acquérir des extraits de naissance. Le chef de village, donc, en matière foncière, c'est-à-dire la terre, il est membre de droit de la commission domaniale de la commune. Cela veut dire que quand la commune veut des terres dans le village de Barkewi, donc la commission domaniale est obligée de se rapprocher du chef de village, qui est forcément membre de cette commission. Donc, il y a ce qu'on appelle aussi le minimum fiscal, un impôt, l'impôt du minimum fiscal qui doit être collecté par le chef de village. Il doit exécuter les lois et règlements du Sénégal. Il doit appuyer la commune au recensement administratif du village. Donc les attributs du chef de village sont étendus. C'est pourquoi aussi l'État protège les chefs de village. En quoi faisant ? D'abord, en le protégeant contre les injures, contre les menaces. Si vous allez dans le code pénal, donc les chefs de village sont bien protégés. Donc les chefs de village aussi méritent le respect de toute la population, méritent le respect des autorités supérieures. Donc le chef de village aussi doit avoir un certain nombre de comportements. Parce que c'est comme une interface entre la population et l'État. Si la population de Barké a besoin de quelque chose, cette population passe par le chef de village pour remonter l'information. Si le sous-préfet ou bien les autorités supérieures aussi ont besoin du village, donc ces autorités passent par le chef de village. Donc c'est une interface qui doit rendre compte au sous-préfet, mais qui doit aussi informer la population des décisions de l'État. En ce qui concerne le doyen Mamadou Dia, comme je l'ai dit, il a un parcours qui force le respect. Et ce qui nous, Applaudissez. Ce qui nous plaît, c'est que c'est un fils du monde rural. Il est ancré dans les valeurs traditionnelles avant de s'ouvrir à la modernité. Il faut se demander, moi, avant ma naissance, et Dieu sait que je ne suis pas jeune, il était déjà administrateur civil. Vous avez vu ? Avant ma naissance, il conseillait le président Léopold Sédar Senghor. Il a conseillé le Premier ministre Abdou Diouf. Il a été directeur de l'OHLM. Il est consultant international. Il est fonctionnaire international. Et d'où vient-il ? Il ne vient pas de Dakar, il ne vient pas de Almadies. Il vient du fond du Sénégal. C'est pour dire aux jeunes de l'arrondissement que c'est possible de réussir en restant ici. Voilà une personne qui est née ici, qui a grandi ici et qui est devenue une des personnalités les plus influentes du Sénégal. Donc, si nous avons la volonté, si les jeunes ont la volonté, ces jeunes-là peuvent réussir. En tout cas, doyen Mamadou Dia, soyez sûr que nous allons vous accompagner. Le maire de la commune de Orkadiéré vous accompagnera dans les actions de développement. Le sous-préfet aussi vous accompagnera dans tout ce qui peut faire avancer le village de Orkadiéré. Le commandant de brigade aussi assurera la sécurité des personnes et des biens du village de Orkadiéré, de Barkewi. Tout ce qu'on demande, c'est le compte rendu à temps, qu'on soit bien informé à temps pour qu'on puisse agir. Doyen aussi, On demande au chef de village un certain nombre de comportements. L'égalité des citoyens. Vous êtes le chef de village, non pas des hommes, excusez-moi, mais de tout le monde. Des hommes, des enfants, des femmes. De toutes les ethnies, pas seulement des Toucouleurs ou bien des Sérères, mais de toute la population qui vit à Barkewi. Comme on dit, donc, ndeyu seex. Vous aurez de bons citoyens comme vous aurez de mauvais citoyens. Mais votre expérience, c'est sûr, vous servira de média, parce que vous pourrez faire la médiation pour concilier et pour réconcilier les positions. Nous, on n'en doute pas. Donc, le chef de village aussi, comme je l'ai dit, doit être neutre. Quand je parle de neutralité, c'est-à-dire qu'il doit accueillir tout le monde. Si ce sont des politiciens, vous devez accueillir les politiciens de tous les bords. Donc, si ce sont des citoyens aussi, vous devez accueillir les citoyens de tous les bords. Et vous êtes protégés, comme je l'ai dit, par les lois et règlements. Le chef de village aussi a des attributs. Le premier attribut, c'est le drapeau national qu'on doit monter et qui doit servir que quand quelqu'un entre dans un village, rien qu'en regardant le drapeau, il saura que voici la maison du chef de village. Donc c'est très important. Et soit dit en passant, je vous fais remercier parce qu'on m'a dit que vous avez acheté beaucoup de drapeaux pour les chefs de village de la commune de Orkadiéré. Merci, doyen. Donc, kontaan parce que dañuy installer ki nga xam ni mooy le doyen, ah? Am na ñu déggul wala? Waaw. Am na en pulaar. D'accord, ou bien en wolof. Bon, d'accord. Donc tey dañoo kontaan parce que tey dañuy installer suñu doyen Mamadou Dia. Ñëpp xam nañ ko. Xam nañ ni, xam nañ ni doyen Mamadou Dia, waa Barkewi ñoom ñoo toog, ñoom ñëpp ñu ne ñun doyen Mamadou Dia moom lañ bëgg mu nekk suñu chef de village. Loolu tamit dafa ànd ak décret bi nga xam ne moom mooy nommer les chefs de village, muy décret 72 636, buy wax ni su fekkee dëkk bi d'accord nañ, ñun dañuy topp lu dëkk bi wax. Moo tax ñun tamit ñu topp lu dëkk bi wax et ñun ñu war a nommer doyen Mamadou Dia chef de village. Amuñu benn sikki sàkk que liggéey bi dina ko def nu mu waree, parce que ku am expérience la, nekk na fonctionnaire international, nekk na conseiller, doon wax ci nopp président de la République Léopold Sédar Senghor, doon wax ci nopp premier ministre Abdou Diouf. Yenn saa yi day dem def mission fi nga xam ne du Sénégal. Te lu ci gën a neex mooy fii la juddoo, Waoundé la jàngee. Nañ xam ni ñu nekk fii mën na nekk, mën nañoo réussir comme nu ñeneen ñi réussir. Donc di ñaax xale yi ñu jàng. Affaire bi école la rek. Dañ ne école dafay réduire, day wàññi différence yi. L'école est uniformisatrice, l'école est réductrice des différences. Nañ bu ñu jàngee rek, lépp lu ñu bëgg dinañ ko am. Di ko ñaanal charge buñ ko jox, mu def ko ci jàmm, mu def ko ci paix, mu jik village de Barkewi. Wax naa nag ci liggéey bi, am na ñetti nit ñi nga xam ni moom dañoo war a ànd ak chef de village. Pare nañ pour ànd ak chef de village, mais chef de village pare na, dafa war a ànd ak ñoom. Muy ki nga xam ni moom moo yore sécurité nit ñi ak lu ñu moom, mooy commandant de brigade Mahed Gueye de la brigade de Waoundé. Mooy le maire, li nga xam ni le maire de Orkadiéré, lépp li nga xam ni moom mooy koom-koom, maire moo ko yore. Koom-koomu social, koom-koomu culture, koom-koomu gàncax, yépp maire moo ko yore. Donc dafa war a travailler ak le chef de village. Man sous-préfet, man maay autorité fii ci arrondissement de Orkadiéré. Maay yéegal ci kaw, maay wàcce ci suuf tamit. Ma koy wàcce dinaa na ñëw ba ci chef de village. Bu chef de village soxlaa aussi, lu ñu mën dinañ ko def, lu ñu mënul dinañ ko yéegal ci kaw. Donc avant de procéder à l'installation, donc vous allez traduire un peu en wolof, en français. Merci. Kala mo jiidaani e ngenaar, min mbiyan wona ceddo ko nen manki. Jooni, yimɓe fof en jooɗo. Jibinaa kono galle maɓɓe ɗo. Omo tiiɗe e ngenaarnaaɓe, omo tiiɗe e fuutankooɓe. Ko ɓii joom wuro ɗo fof a nani nde yuma ko jeyaa ko Waali Jallake. Sukaaɓe ɓe kaali noon, sukaaɓe Salli Bugal. Nde njiimi omo rokkodira Salli Bugal, mbimi ɗum de wiyetaake mande waɗi, fuɗɗi mande waɗi. Sibu a nani de, so tawi ndunngu faaɗiima, a nani de ndunngu silti Horkaƴere ko ɗo suudu baaba maɓɓe ne ɗo, suudu Ibra Juɓɓol, fawru maɓɓe ne ɗo, galle maɓɓe ɗo. Ko ɗo a nani de kamɓe fof ɓe jibina e galle maɓɓe. On noon so tawi ɓiɓɓe Salli kuccide e mum, kuccide a nani de e neɗɗo mo nganndi. Min noon mbiɗa jogii koyngal frère ɓe ɗo bannge neene makko. Préfet de wi yo haal hankadi ko ɓe waɗi to bannge Haawre. Galle a nani de Bayli Abou Seydi Abdourahmane Moussa Wali Hamad Dogala. Ɓe kaali ɗo jooɗi caɗaagu jooɗi ko pula. Jibini Bayla Bokar, Ibra Bokar, Seydou Bokar, e Yuwaɗiɗo Bokar, e Malagel Bokar, e Asara Bokar. Seydou Bokar, Jibini Abdou Seydou woni Abdoul Karim. Jibini Bayla Abdoul Bokar, Abdoul Malik, Abdoul Mamoudou Abdoul, e Kuri Abdoul Sali Abdoul Baba Abdoul Seydou Bokar Bayla. Abdou Seydou Baba Abdou Seydou. Ɗum noon yomina. À la ferveur nationale pour la victoire de nos Lions de Teranga. Pour moi, cette journée, je l'appelle une journée de consensus. Consensus d'abord dans la mesure où toute la nation s'est retrouvée pour célébrer à l'unanimité la victoire de nos Lions. Consensus aussi parce que mes parents, mes amis, mes voisins, des gens avec lesquels qui m'ont vu naître et grandir, m'ont choisi à l'unanimité pour les diriger. Donc c'est à ce niveau que j'appelle cette journée une journée de consensus. Je voudrais d'abord commencer mon discours de la manière suivante. Monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Orkadiéré, Monsieur le chef du CR de l'arrondissement, Monsieur le député maire de Orkadiéré, l'honorable député Daouda Dia, Monsieur le commandant de la brigade de gendarmerie de Waoundé, Monsieur le chef de poste de police des frontières à Barkédji, Messieurs les maires des communes au-delà de la mairie de la commune de Orkadiéré, Messieurs les chefs de village, Monsieur le président de l'association culturelle des Sembé, chers parents, amis et distingués invités, Mesdames, Messieurs, tout d'abord, permettez-moi de vous exprimer à vous tous mes très sincères remerciements et ma profonde gratitude pour avoir bien voulu répondre favorablement à notre invitation et rehausser de votre présence cette cérémonie de mon intronisation officielle en qualité de chef de village de Barkédji. Mes remerciements vont tout d'abord à Monsieur le sous-préfet et à la délégation des autorités administratives et forces de défense et de sécurité qui l'accompagnent, ainsi que le député maire, l'honorable Daouda Dia, qui, malgré leur agenda précieux et chargé, ont bien voulu se libérer pour assister à cet événement très important dans la vie du village. Les présences remarquables et hautement appréciées des maires des communes et des chefs de village voisins, y compris le maire de la commune de Ouali de la République sœur de Mauritanie et le président de l'association culturelle des Sembé venu du Nouadhibou, confirment votre attachement aux valeurs traditionnelles de bon voisinage et de bonne volonté de vie commune héritées de nos ancêtres et qui ont toujours uni nos populations. Mes remerciements vont enfin aux populations de Barkédji et des villages voisins pour leur accueil chaleureux et leur participation massive à cette cérémonie de transition consensuelle du pouvoir à la tête de la gouvernance villageoise de Barkédji. En plus de ce sentiment de gratitude qui m'anime à votre égard, la cérémonie de transition du pouvoir qui nous réunit aujourd'hui revêt aussi plusieurs significations symboliques et affectives pour moi. Premièrement, sur le plan institutionnel, mon accession à la tête de la chefferie de Barkébi est la résultante d'un processus ancestral de dévolution générationnelle du pouvoir par voie consensuelle, légué par les familles fondatrices du village de Barkébi, qui à l'origine incluait aussi le village de Bakatou. La transcription officielle de cette tradition coutumière de transition du pouvoir local par voie consensuelle dans nos textes réglementaires et plus particulièrement dans l'article 34 du décret numéro 96-228 du 22 mars 1996 sur la nomination des chefs de village prouve la pertinence et la résilience dans le temps de ce processus de démocratie participative ancestrale et sa capacité à s'adapter aux exigences de l'administration moderne de notre pays. En ce sens, ce modèle endogène de démocratie locale, alliant tradition et modernité, réalise parfaitement l'idéal d'enracinement et d'ouverture théorisé par notre premier président de la République, Léopold Sédar Senghor, dans le cabinet duquel j'ai eu l'insigne honneur de servir en qualité de conseiller et d'adjoint au directeur du cabinet. Deuxièmement, sur le plan personnel, j'accueille cet accès à la tête de la chefferie de notre village, non seulement comme un insigne honneur, mais aussi comme un redoutable sacerdoce que j'assume avec humilité. Honneur dans la mesure où, en accédant à ce poste qu'a occupé mon père, qui a toujours été mon modèle et ma référence dans la vie, je réalise un rêve d'enfance resté vivace dans mon subconscient, celui de pouvoir un jour assumer le même rôle que lui. J'en ressens donc un sentiment de fierté immense, assorti d'une charge émotionnelle et mémorielle énorme, mais aussi humilité, parce que je considère cette nouvelle responsabilité qui m'incombe aujourd'hui, non pas comme une sinécure traduite en wolof vernaculaire par l'expression toog mu dox, mais comme un sacerdoce. En effet, elle implique pour moi l'impérieux devoir de créer un environnement villageois propice, apaisé et uni, afin de susciter et renforcer l'engouement et l'intérêt des partenaires publics et privés potentiels, tant au Sénégal que dans la diaspora, à s'investir à Barkébi. L'objectif visé est de pouvoir nouer des partenariats financiers et techniques pouvant aider à satisfaire les nombreux besoins du village, dont certains, tels que l'accès à l'eau potable, l'éducation, la santé de base et la création des sources de revenus. Paɓe banndiraaɓe, paɓe dow. Et la création de sources de revenus, particulièrement pour les jeunes, revêt un caractère existentiel. L'accomplissement de ce devoir de résultat exige donc une dévotion corps et âme au service quotidien des populations de Barkébi, sans rien attendre en retour, sinon simplement la satisfaction du devoir bien accompli. Assumer cette fonction requiert donc un don de soi désintéressé pour servir les communautés villageoises et non un désir de se servir de ce poste comme un tremplin pour l'assouvissement d'ego et d'intérêts personnels. Elle peut donc se résumer par cette phrase de l'ancien président américain John Fitzgerald Kennedy dans son discours inaugural qui nous enjoignit de ne pas se demander ce que notre pays a fait pour nous, mais ce que nous avons fait pour notre pays. Paɓe banndiraaɓe, ene dow. Pour moi donc, je considère que de tous les postes de responsabilité que j'ai eu à occuper dans ma vie, et Dieu sait qu'ils sont nombreux tant au Sénégal qu'à l'extérieur, dont celui de directeur des opérations à la Banque mondiale à Washington, ce dernier de chef de village de Barkébi et gardien du temple des valeurs ancestrales de bonne gouvernance locale et de bonne volonté de vie commune, constitue le couronnement ultime de ma vie professionnelle et personnelle. Ene dow banndiraaɓe. Mon objectif ultime en assumant cette nouvelle responsabilité et qu'à la fin de mon mandat, on puisse écrire cette épitaphe dans les annales de l'histoire d'un village. Mamadou Dia dit Gagnaɗo Boubou, en tant que chef de village de Barkébi, a donné le meilleur de lui-même et a pu, tant soit peu, aider dans la mesure de ses capacités à améliorer la qualité de vie des habitants de ce village qui m'a vu naître et grandir et auquel je voue une affection filiale sans limite. Banndiraaɓe, kelle mon dow, o huliima, o maaji kadi mo watto maatugo. Je sollicite donc votre assistance bienveillante et surtout vos prières pour que le Tout-Puissant m'aide à faire de ce mandat une réussite mémorable dans l'histoire de la chefferie de Barkébi. Vive Barkébi unie et prospère, vive le Sénégal, je vous remercie. Keɗoɗe seeɗa. Aɓe ngaɗi fof ko jaarnuɗaa. No o haalat pulaar seeɗa. E monsieur le Discours am o adii fof ko yettude on, onon banndiraaɓe, e kala gummiiɗo e Barkewi, Barkatu e gure ɗe ngoɗɗaani ɗo henna. Onon fof no njaɓɓoriɗon mi ni, e no ngarduɗon, njooɗiɗon ɗo, njaɓɓiɗon aussi yimɓe ɓe mbaɗɗani invité. Mboɗo waɗa jaarnude sous-préfet e jaarnude député maire Daouda Dia. Kadi mboɗo anndi kamɓe fof liggey keewɗo e maɓɓe, ɓe dañata temps toujours yaade to neɗɗo yi sohli ɓe fof. Kono nde mbinoomi ɓe, mbaɗmi ɓe invitation, kanko Daouda Dia o ni, mi wiino ma sohlaani aɗa ara, aɗa waawi neldude tan délégation. Kono o waɗi, o wi kanko mo ara, o yetto. Ɗum noon mboɗo jaarno mo, mboɗo jaarno sous-préfet, mboɗo jaarno commandant gendarmerie, mboɗo jaarno maire uji commune fof, haa arte maire commune Waali Jantan. Ngati ummaade gila Mauritanie. Min kono wiini ko gure ɗe fof njeyaami. Nde njannganmi ndeen, dans les années 1955, haade indépendance woodi, alaa keerol hakkunde Waali e Barkewi. So mi arti, mi woni Barkewi balɗe seeɗa, mi yahan Waali, mi yiya neene amen, mi yiya kaaw amen. Anndi ɓeen noon, ɗeen gure, neɗɗo waawaa seerndude ɗumen. To ɗum ɓenni, mboɗo anndini yimɓe aussi, hannde no njooɗiɗen ɗo, wonde oɗon mbaɗa mi joom wuro, ɗum ne woɗɗe am no feewi. Ndeysaan. Kelle mon to, banndiraaɓe. Ne woɗɗe am geɗel gootel. Kadi gure keewɗe ne njiɗa waɗde joom wuro, tawa ko sippirooji walla ko compétition goɗɗum. Onon, ko onon mbii ko min njiɗɗon mbaɗde. Kelle mon dow. Nde Allah waɗi baaɗam Ñaaku sanki, ko ɓiɓɓe makko ngaɗi noddude mi, mbii no mbiiruɗaa fof ko noon. Mbiimi ɓe, min jooni mi yiɗaa haalde haala joom wuraagal. Ngati baaɗam maayɗo o ko sehlam no feewi. O wuuri ho maayi, o wiyata mi tan ko kaaw. Ɗum noon mboɗo woppa haa lebbi joom suudu makko o ɗo jooɗii ɗo haa yalta, nde puɗɗoɗen haalde affaire joom wuraagal. Nde ɗum gasi, ɓe ndarii heen darnde, ɓe kolli no ɓe njaggirnoo hanki e hecci hanki. Ngati ma raw, yimɓe ɓe ngannduɗaa gonɓe feddam walla ngoɗɗaani feddam, ene miccitoo ngoo ɗoo wuro wiyetee ko Bamay Buubu Abdou. Ɗum noon, neɗɗo waawaa seerndude heen. Ɗiin galleeji ko ɗiin mbaɗi ɗi ngoo wuro, ko ɗum waɗi Joomuraagal wonaa pooɗondiral, kala mo Allah waɗi mawɗo, kañum waɗte joomum. Ko noon njiɗɗon, ko noon mbaɗirɗon, so mbaɗiraani noon ne mi jaɓan, kono ko noon njaɓirɗon. So ɗum ɓenni, joomuraagal Barkewi, so a yii mi jaɓii ɗum no feewi, ko goo neɗɗo fof, pasu mum ko bammum. Neɗɗo fof pasu mum ko bammum, kelle mon to banndiraaɓe. Tawmi wuro ngo ko baabam woni joom wuro. Gila ko mi cukalel, so mi jooɗiima e koyɗe makko walla so o yehi batu mbuɗo rewa e makko, mbuɗo wiya min de so mi mawni njiɗmi ko wonde no baabam wayi ni. Ɗum waɗi hannde, hokkeede joomuraagal ko pour moi ko honneur mawɗo, ngati ko jooɗaade jappeere baabam jooɗinoo, mboɗo yeeɓatnoo ɗum, min hannde mi yettiima ɗoon. Ngati kala martaba min dañi e leyɗeele goɗɗe, min martaba mo dañmi fof, so mi artiraani Barkewi, on martaba timmaani. Ɗum waɗi, nde mbiɗon yo mi ar, won heewɓe ɓe njannginnoomi walla ɓe liggotoomi, mbiya aan ko njogiɗaa e responsabilité ji fof, ko mbaɗta chef de village Barkewi. Mbimi min ko dañmi e aduna fof ko Barkewi ɓuri heen. Ɗum waɗi, joomuraagal Barkewi ko mbelemma, kono en même temps ko waare mawnde. Waare mawnde nde, mbelemma o ko d'abord ko mi rewe ɗo baabam rewno. Kono waare mawnde nde ko mbuɗa anndi sokla wuro ngo ne heewi. Sokla wuro ngo ɗo heewi ɗo, Allah waɗi ko njanngumi ko, walla liggey mbaɗmi ko, won ko Allah hokki mi heen expérience seeɗa, mbimi mi ara mi feccita e banndiraaɓe. Ɗum woni, mbimi min, responsabilité am gadano fof ko waɗde wuro ngo, tawa wuro ngo ko wuro ngo ngannduɗaa deeƴngo, ko wuro ngo ngannduɗaa alaa, ko yimɓe fof ndenndi, mbela kala yiɗɓe wallude en, so mbiyaama yo njah Barkewi, mbiyata min njahata toon, ngati ngo wuro deeƴaani. So wuro deeƴaani, so hay sa yiɗi waɗde haalis ma, mbuɗa anndi ɗum, ngati mi liggeima e bannge kaalis. Sa mbiyata ko so mi waɗi toon kaalis am, mi heɓtata ko mbaɗmi ko. Ɗum noon, deeƴde wuro, ɗum fof adii e feewde e waɗde haa yiɗɓe arde, haa daña heen courage arde. Ko ɗum njiɗmi adaade fof. Barkewi, so ko Allah jaɓi, min kam responsabilité kam mawɗo ko waɗde wuro ngo yo deeƴ, yo hawru. Ɗum woni to banngal, ngannduɗaa personnel mo njaɓirmi o. So ɗum ɓenni, njiɗmi ko neɗɗo fof annda, jogaade chef de Barkewi wonaa ya wallu hoore ma, ko wallu bannde en. Goonga. Ko ɗum waɗi mbaɗmi heen cité d'ailleurs, président Kennedy nde waɗi discours muɗum ne waɗi inauguré. O wi wata naamno ko leydi ma waɗan ma, naamno ko mbaɗanɗa leydi ma. Min ne ko ɗum njiɗmi waɗde. Njiɗmi ko so Allah waɗi, so juuti, so famɗi, ko ngonmi ɗo ko, so mi woni chef de village, so mi ummiima ɗo en, mi yehi, yo wiye kam Gañaaɗo Buubu nde woni joom wuro nde, waɗi ko Allah waawnunoo ɗum fof, mbela na walla wuro ngo haa feewa. Yo juut, gooto mon fof yo wi yo juut, yo juut, yo juut, yo juut, ya Ilaahi. Eeyi, ko ɗum tan woni discours am no mbaɗirmi ni. Mbimi noon, on njaaraama, on teddini kam. Yo Allah teddin on. Ko njammi ko noon, ko ñamaande njoɓanmi, ngati ko onon duwaawu mooɗon, ko duwawuuji mooɗon njagganimi ɗum. On njaaraama.